Yaade. A nanii de, ɗum woni ko wi. Wallahu, Allah, ghafurun lahum, ko jaafantooɗo ɓe, rahimun bihim, jurmotooɗo ɓe. Wala ala alladhina, wona e dow ɓeen, ida ma atawka, so ɓe ngaree ma, li tahmilahum, haa ndondaa ɓe, ma'aka, wondude e ma, faade to wolde to, ko ɓe njeeɗiɗo. A nanii de, e Madinanaaɓe, wiyaama alaa ko leñol ne wiyee Banu Muqrinin. Qul, tan mbiɗa, la ajidu, mi dañata, ma ahmilukum, ko mine rondo on, alayhi, e mum. Tawallaw, ɓe ndungto, wa a'yunum, tawa gite maɓɓe, tafiidu, e nden mbaanjo, mina dam'i, immaade e ngonɗam, hazanan, sunu, li ajli, batte, alla yajidu, ɓe dañaani, ma yunfiquna, ko ɓe nafqa, fil jihaadi, haɓoyeede. Sadaqallahu al-azim. Fatiha, goɗɗum salatul Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى، Allah wi, innama sabilu, ay laawol, alalladina, ko e ɓe dow ɓen, yasta'dinunaka, ɓe ne cakkitinano ma, fi takhallufi, e lunndaade. Wa hum, kamɓe sakkitinotooɓe ma ɓe, aghniya'u, ko ɓe alɗuɓe. Radu, ɓe mbelaama, bi an yakunu, nde ɓe laatoto, ma'a, wondude, alkhawalifi, lunndiyankooɓe. Wa taba Allahu, Allah takki, ala qulubihim, e dow ɓerɗe maɓɓe, fahum, kamɓe, la ya'lamuna, ɓe ngannda. Ya'tadiruna, eɓe ngantina, ilaykum, fewde e mon. Ida raja'tum, so nduttiima, ilayhim, fewde e maɓɓe. Min al-ghazwi, immaade to konoygol to. Qul lahum, Muhammad, wiyan ɓe, la ta'tadiru, wata ngantine. Lan nu'mina lakum, min gonɗinanta on. Qad nabba'ana Allahu, Allah feññinani min, min akhbarikum, e kabaruuji mon. Wa sayara Allahu, Allah yi'i, amalakum, golle mon, wa rasuluhu, e nelaaɗo makko. Summa, refti, turadduna, nduttine ɗon, bil ba'si, e immital, ila, fewde, alimi, ganndo, al ghaybi, ko wirni, wa shahadati, e ko feeñi, ɗum woni Allah. Fa yunabbi'ukum, Allah feññinana on, bima kuntum, ko laatino ɗon, ta'maluna, oɗon golla. A nani de, ɗum woni koɓe. A nani de, sa yahlifuna billahi, eɓe payi wondirde Allah, lakum, wonande on. Idan qalabtum, so nduttiima, ilayhim, fewde e maɓɓe, min Tabuk, immaade wolde Tabuka, wa annahum, kamɓe, ma'zuruna, ko ɓe gantinooɓe, fi takhallufi, e lunndaade. Li tu'ridu, haa ŋornoɗon, anhum, ga maɓɓe, bi tarki, oppude, al mu'atabati, felde ɓe. E anhum, ga maɓɓe. Innahum, kamɓe lunndiiɓe ɓe, rijsun, nder maɓɓe ko ko soɓi. Wa ma'wahum, jaanje maɓɓe, jahannamu, ko jahannama. Jaza'an, ɗum ɗon ko njoɓdi. Bima kanu, ko ɓe laatino, yaksibuna, eɓe paggito. Yahlifuna lakum, eɓe ngondana on. Li tardaw, haa mbele ɗon, anhum, ga maɓɓe. Allah wi Muhammad, fa in tardaw, so mbelaama, anhum, ga maɓɓe. Anndu kam, fa inna Allaha, Allah, la yarda, o weletaake, anil qawmi, ga yimɓe, alfasiqina, yaltuɓe ɗoftaare. Wala yanfa'u, ko yanfa'u, nafata, ridakum, weliya mon e maɓɓe, ma'a, wondude, sukhdillahi, lepte Allah. Al a'rabu, yimɓe gure dow. Allah wi, ashaddu, ɓuri sattude, kufran, keefeeru, wa nifaqan, e naafigaagal. Goɗɗo e ladde tuula heela. Allah wi ɓuri sattude keeferaagal, ɓuri sattude naafigaagal. Ay min ahlil muduni, e yimɓe gure mawɗe. A nani de, ɗum woni ko wi. Li jafaihim wa ghadanan, de sabu, a nani de, muddidde maɓɓe. Wa ghaldi, e tekkude, dibaa'ihim, jikkuuji maɓɓe. Wa bu'dihim, e woɗɗude ɓe. An sama'il Qur'ani, nande Qur'ana. Allah wi wa ajdaru, eɓe kamɓe nanide, wa ajdaru, eɓe kandi. Alla ya'lamu, nde ɓe ngandata, hududa, keeri, ma anzalallahu, ko Allah jippini, ala rasulihi, e nelaaɗo mum. Wonde ɓe keeferɓe naafigagal e bonde. Allah wi ɗum eɓe kande ɗum. Minal ahkami wa shara'i'i. Wallahu, Allah, alimun, ko ganndo tagoore makko, hakimun, karallo. Wa minal a'rabi, ene e yimɓe gure dow. Man yattakhidu, ɓe ne jogito, ma yunfiqu, ko nafqata e laawol Allah, maghraman, ko lempo. A nani de, ɗum woni ko wi wa khusranan, ko perde. Sabu kanko o ɗaminaaki baraaji ɗi, o nafqirta ko kulol. Ɗum woni Banu Asdin, Banu Usdin wa Ghatfana. Wa yatarabbasu, ɓe tombi, bikum, e mon, addawa'ira, njiilotooni aduna. An tanqaliba alaykum, nde aduna waylitto e mon. Fa yatakhallasu, kamɓe ɓe ɓoccito. Alayhim, wone maɓɓe, da'iratu, njiilindi, as-saw'i, bondi. Wallahu, Allah, sami'un, ko nanoowo konnguɗi jiyaaɓe makko. Alimun, ko gannduɗo golle maɓɓe. Allah wi wa minal a'rabi, ene yimɓe gure dow, man yu'minu billahi, ɓe ne gonɗini Allah, wal yawmil akhiri, e ñalawma sakket. Ɗin leƴƴi ka Juhaynata wa Muzaynata, wayno ɗiɗo leƴƴi ɗiɗi. Wa yattakhidu, ɓen ne jogito, ma yunfiqu, ko ɓe nafqata e laawol Allah, qurbatun, ko ɓallolgal, indallahi, to Allah. Waati fewde e duwawuuji, ar rasuli, nelaaɗo. Alaa ko goonga, innaha, nafaqeeji maɓɓe ɗi, qurbatun, ko ɓallorgal, lahum, wonande ɓe, indahu, to Allah. Sayudkhiluhumullahu, Allah ne fay naannude ɓe, fi rahmatihi, e yurmeende makko. Inna Allaha, Allah, ghafurun, ko jaafotooɗo, rahimun, jurmotooɗo. Allah wi, wassabiquna, adiiɓe, al awwaluna, arwanɓe, minal muhajirina, immaade fernooɓe Makka kucci Madina, wal ansari, e Madinanaaɓe. Wa hum, ɓee ɗo, man shahida Badran, ko tawaaɓe wolde Badri. Hanki tan en kaali, mbiɗen tawaaɓe wolde Badri ko yimɓe sattuɓe e to juulɓe bannge gilli, aw jami'u sahabati. Walladina, e ɓeen, ittaba'uhum, rewnooɓe e maɓɓe, bi ihsanin, e moƴƴinde golle, radiyallahu, Allah welaama, anhum, ga maɓɓe, wa an bi ta'ati, ko ɓe ɗofti Allah, wa radu, Allah welaama, anhu, ga maɓɓe, wa radu, ɓe mbelaama, anhu, ga Allah, bi sawabihi, ko Allah barjiti ɓe ko, ɗum ne wela ɓe. Wa a'adda lahum, Allah heblani ɓe, jannatin, aljannaaji, tajril anharu, cangli ne ngila, tahtaha, les aljannaaji ɗi, khalidina, ko ɓe hoddiranaaɓe sasde, fiha, e nder aljannaaji ɗi, abadan, ha alaa ɗo haaɗi. Zalikal fawzu, ɗum woni malu, al azimu, manngu. Allah wi, wa mimman hawlakum, ene e ɓeen wonɓe seraaji mon, ya ahlal madinati, e hey mon yimɓe Madina, minal a'rabi, e yimɓe gure dow, munafiquna, naafigeeɓe, ka Aslama wa Ashja'a wa Ghafar, ɗiɗo leƴƴi tati, wa min ahlil madinati, hay ene e Madinanaaɓe ne kay naafigeeɓe, maradu, ɓe candolini, alan nifaqi, e naafigaagal. Allah wi Muhammad, la ta'lamuhum, a anndaa ɓe, an o nelaaɗo Allah. Nahnu, minen, na'lamuhum, miɗen nganndi ɓe. Sanu'adhibuhum, miɗen pay leptude ɓe, marratayni, laabi ɗiɗi, bil fadihati, e wirteede, awil qatli, walla wareede. A nani de, ɗum woni ko wi, fi dunya, ga aduna ga, wa adhabil qabri, e lepte qabri. Summa, refti, yuradduna, ɓe nduttine faade to laakhara, ila adhabin, fewde e lepte, azimin, mawɗe. Wa qawmun, yimɓe, akharuna, woɗɓe, i'tarafu, ɓe qirrima, bi dhunubihim, e bakkatuuji maɓɓe, khalatu, ɓe njillondiri, amalan, golle, salihan, moƴƴe, wa huwa, golle moƴƴe ɗe, jihaduhum, ko haɓoyeede ɓe, qabla dhalika, hade maɓɓe lunndaade. A nani de, ɗum woni ko wi, awi i'tirafuhum, walla qirraade ɓe, bi dhunubihim, e bakkatuuji maɓɓe, aw ghayri dhalika, walla, aw ghayru dhalika, walla ko ko jiida e ɗum ɗon. Wa akhara, golle goɗɗe, sayyi'an, ko bonɗe. Ɗen sallahu, yama Allah, an yatuba, nde jaɓata tuubu buya, alayhim, e maɓɓe. Inna Allaha, Allah, ghafurun, ko jaafotoɗo, rahimun, jurmotoɗo. Nazalat, aaya ɓennuɗo o jippi, fi Abi Lubabata, koyo oɗo gorko, wa jama'atun, e dental, awsaqu anfusahum, ɓe kaɓɓi ko'e maɓɓe, ɓe tongi ko'e maɓɓe fi sawaril masjidi, ɓe anani de piyoji misida. Lamma balagahum, nden yetti maɓɓe, ma nazala, ko jippi, fil mutakhallifina, e lundiɓe. Wa halafu, ɓe ngondi, la yahilluhum, firtataɓe, illa nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, so wona nelaɗo Allah. Fa hallahum, nelaɗo Allah firtiɓe. Nden aya o jippima. Allah wi Muhammad, khudh, nangu, min amwalihim, joga e jawɗele maɓɓe, sadaqatan, ko sadaka. Tutahhiru, walla mbiya ko asakal. Tutahhiruhum, aɗa laɓɓinira ɓe, wa tuzakki, tutahhiruhum, aɗa senna ɓe, wa tuzakkihim, aɗa laɓɓinira ɓe, biha, e ko nangata e jawdi ndi ko. Wa salli alayhim, duwonoɓe, inna salawatika, duwaw ma, sakanun, ko yurmede, lahum, wonande ɓe. Wallahu, Allah, sami'un, ko nanowo, alimun, kamɓe. E ɗum woni Allah ko nanowo, ko kando. Alam ya'lamu, mate ɓe ganda, anna Allaha, Allah, huwa, kanko Allah, yaqbalu tawbata, woni jaɓowo tuubu biya, an ibadihi, gajiyaɓe makko. Wa ya'khudhu, o jaɓa, as-sadaqati, asakkeje maɓɓe. Wa anna Allaha, Allah, huwa tawwabu, kanko woni jaɓowo tuubu buya, arrahimu, jurmotoɗo. Qul lahum, wiyamɓe, wa qul lahum, wiyamɓe, walla mbiyana yimɓe fof, i'malu, golle kala ko jiɗɗon, golle kala ko jolaɗon. Fa sayarallahu, Allah ne fayyide, amalakum, golle mon, wa rasuluhu, e nelaɗo makko, wal mu'minuna, e gonɗinɓe Allah. Wa saturadduna, oɗon payi ruttinede to immital, ila fewde alimi gando alghaybi ko wirni, wa shahadati e ko feeñi, fa yunabbi'ukum, Allah feññinana on, bima kuntum, ko laatino ɗon, ta'maluna, oɗon golla. Wa akharuna, woɓɓe lundiɓe, murjawna, enen nemni ga tuubu buya, li amrillahi, e yamirore Allah, fihim, e maɓɓe, bima yasha'u, ko jola. Imma yu'azzibuhum, ma Allah lebtiɓe, bi an yumitahum, Allah wara ɓe bila tawbatin, tawa ɓe jaɓani, ɓe tuubani. Wa imma yatubu, ma Allah walla o jaɓa tuubu buya alayhim, e maɓɓe. Wallahu, Allah, alimun, ko gando tagore makko, hakimun, karallo. Fi sun'ihi wa humu salasatul atuna, en goni tato aroɓe, ba'da Mararatu bnu Rabi'i, wa Ka'ab bnu Malik, wa Hilalu bnu Umayyata. Takhallafu kasalan, ɓe ɗon lundi sabu ngamela, o milani o ñaadi ila di'ati e nodditade, la nifaqan, ɓe anani de ɓe lundoraki nafigagal, walam ya'taziru, ɓe gantinani, ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, ka ghayrihim, kono ko jiida e maɓɓe. Hum, kabaru maɓɓe gaja 50 laylatan, balɗe jammaji 50. Wa hajarahumun nasu, yimɓe fo jiiɓe goppiɓe, ɗum woni kiiɗiɓe. Ha Allah jippini aya wonde jaɓaniɓe tuubu buya. Wa minhum, ene maɓɓe, alladina, ɓen, ittakhadhu, jogitiɓe, masjidan, misida. Eɓe jogiti misida. Wa hum 12, ko 12, minal munafiqina, e nafigeɓe. Ko ɓe 12. Diraran, lorlowa, li ahli masjidi Quba'a. Ɓe maari misida ka, ko haka lorla masjid Quba'a. Wa kufran, e keferu, li annahum, sabu de, banawhu, mahika, ɓe maarika, bi amri, e yamirore Abi Amirin Rahibi. Anani de in e yamirode o ɗo gorko, liyakuna, ha misida ka laato, ma'aqalan, ko nani de ko o ñarde, walla mbiya falorde, lahu, wonande, anani de misida ka. Wa tafriqan, e serduɓe, baynal mu'minina, hakkunde gonɗinɓe Allah, wa irsadan, e tombade, liman haraba Allah, ɓen ɓe ne kaɓa Allah wa rasulahu, e nelaɗo mum, min qablu, ko adi magol misida ka. Wala yahlifunna, eɓe pay wonde, in aradna, min jiɗani e ko min mahi misida ka, illa al fi'la, so wana golle, al husna, moƴƴe. Wallahu, Allah, yashhadu, ene seedi, innahum, Innahum, kamɓe, lakazibuna, ko ɓe fenɓe. Allah wi Nelaaɗo Allah, la taqum, wata daro, wata juul, fihi, e kaa ɗo misiide, abadan, haa abada. Fa arsala jama'a, Nelaaɗo Allah neli dental, hadamuhu, ɓe ganani de ɓe keli misiida ka, wa harraquhu, ɓe kuɓɓi misiida ka, wa ja'alu, ɓe mbaɗi makanahu, lomtogol misiida ka, kanasatal, wonti ɗo kurjuru rufete. Ɗum de moƴƴaani e misiida. Tulqa fiha, ene werle heen aljiyafu, jiibaaji. Istani ɗo minata. Istani ɗon de. Bismillahi. A nani de ɗum woni ko wi, a nani de ɗum woni ko wi. A nani de wala ta, a nani de la masjidun, misiida. Ussisa, ngoroginaaka. A nani de ngoroginaaka. Ala taqwa, e dow kulol Allah. Min awwali yawmin, arwande ñalawma. A nani de, ɗum woni Masjidu Quba. A haqqu, kan ɓuri jojjude. Minhu, e kelaaka ka. An taquma, nde njuulata, fihi, e Masjid Quba. Fihi, ene toon, rijalun, worɓe Madinanaaɓe, yuhibbuna, eɓe njiɗi, an yatatahharu, nde ɓe cenoto, nde ɓe laaɓata. Wallahu, Allah, yuhibbu, Allah ene yiɗi laaɓooɓe. E ɗum woni ko wi. A nani de, ɗum wona rawa Ibnu Khuzaymata fi sahihihi an Uwaymir ibni Sa'idatin annahu sallallahu alayhi wa sallam, kanko Nelaaɗo Allah, atahum, o are a Madinanaaɓe, fi masjidi Quba, to misiida Quba to. Fa qala, Nelaaɗo Allah wi ɓe, inna Allaha ta'ala, Allah toowɗo o, qad ahsana alaykum, o moƴƴini e dow mon, assana'a, mantoore, fi tahuri, e laaɓde, fi qissati masjidikum, e kabaaru misiida mon. Fama hadha tahuru, hol laaɓal njogiɗon ngal Allah ene mantira on? Alladhina, ngal, tatharuna, oɗon laaɓira, bihi, e mum. Qalu, yimɓe misiida ka ɓe mbi mo, wallahi, barke Allah, ya Rasulallahi, e hey ma Nelaaɗo Allah, ma na'lamu shay'an, hay huunde min nganndaa, illa so wonaa annahu kana lana jiranu, miɗen joginoo hoddiiɓe, minal yahudi, e yahuudiyankooɓe, wa kanu, ɓen laatinooma, yaghsiluna, ene loota, adbarahum, cagle maɓɓe, minal gha'idi, so ɓe ngiwii dow wuro. Fa ghasalna, min mbatti lootde, kama ghasalu, no ɓen lootirta ni. Wa fi hadithin rawahu al-Bazzar, fa qalu, ɓe mbi, natba'u, min ndewna, al-hijarata, kaaƴe, bil ma'i, e ndiyam. Fa qala, Nelaaɗo wi, huwa, mantoore nde, zaaka, ko ko mbiɗon ko, fa alaykumuhu, ñiiɓe e ngal ɗo laaɓal. Afaman ussisa, mate kan ngoroginaaka, bunyanahu, maadi mum, ala taqwa, e dow kulol, min Allahi, gimmoriingol to Allah. Wa rajaa'u, e jortaade, ridwani, weli, minhu, immaade to Allah. Khayrun, kam ɓuri moƴƴude ne. Am walla man ussisa, kanani de ko ngoroginaaka, bunyanahu, maadi mum, ala shafa, e ndagandi jurufin ngaska, harin pukkotooka, fanhara ka fukkodii bihi e maadi ndi, e ko maha e sere makka, fi naari jahannama, e jeynge jahannama. Wallahu, Allah, la yahdi, Allah fewnataa, alqawma, yimɓe, alzalimina, tooñirɓe ko e mumen keefeero. Allah wi, la yazalu, seerataa, bunyanuhum, maadi maɓɓe, alladhi, ndi mbaadi, banaw, ndi ɓe mahi, ribatan, ko ndi sikke, fi qulubihim, e nder ɓerɗe maɓɓe, illa an tuqatta'a, so wonaa haa taƴe, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe. Ɗum firtata bi an yamutu, ɓe maaya. Wallahu, Allah, alimun, ko ganndo, hakimun, karallo. Inna Allaha, Allah de, ishtara, o soodi, minal mu'minina, immaade juulɓe. Holko Allah soode e maɓɓe? Anfusahum, pittaali maɓɓe, wa amwalahum, e jawɗeele maɓɓe. Bi anna lahum, ene woodani ɓe kamɓe goonga aljanna. A nani de, bi an yabdhuluha, ɓe ngostito jawdi ndi, a nani de, e pittaali ɗi, fi ta'atihi, e ɗoftaade Allah. Kal jihadi, ko wayno haɓoyeede. E ɗum woni ko wi, yuqatiluna, eɓe kaɓe, fi sabilillahi, e jingande diine Allah. Fa yaqtuluna, ɓe mbara, wa yuqtaluna, walla ɓe mbare. Wa'dan, ɗum ɗon ko fodoore. Haqqan, jojjunde, alayhi, e Allah, fi tawrati, to deftere Tawreeta, Tawreta, wal Injil e Linjil, wal Qur'an e Qur'ana. Allah wi, wa man awfa, hol ɓurɗo timminde, hol ɓurɗo humnude, bi ahdihi e aadi mum, min Allahi Allah, on kay woodani. Fastabshiru, mbeltoroɗe, bi bay'ikum e jeygu mon, alladhi on jeygu, bay'atum mon jeyondirɗon e Allah, bihi e mum. Wa dhalika ngun jeygu, wal fawzu ɗum woni malu, al azimu mangu. Allah wi, attaibuna, tuubooɓe ngacca naafigaagal e keefeeru. Al abiduna, maccinaniiɓe Allah, laɓɓinanɓe Allah dewe muɗum en. Al hamiduna lahu, yettooɓe Allah. Ala kulli haalin, kala no ɓe mbayi woorude. So ne sella Allah ko ne yette. So sellaaka Allah ko jetteteeɗo. To bannge maɓɓe, ene daña Allah ko jetteteeɗo, ene waasa Allah ko jetteteeɗo. Assa'ihuna, hoorooɓe, arraki'una, nanngooɓe koppi, assajiduna, sujjooɓe. Ɗum woni juulooɓe. Al amiruna, yamirooɓe bil ma'rufi, ko moƴƴi. Wannahuna, e haɗooɓe anil munkari, ko boni. Wal hafiduna, reenooɓe li hududillahi, e keeri Allah, bi ahkamihi, e ñaawooje Allah, bil amali, e gollirde, biha, e anani de ñaawooje ɗe. Allah wi, wa bashir, weltin. Anani de, weltin al mu'minina, gonɗinɓe Allah, bil jannati, e aljanna. Wa nazala, aaye jogorɗo arde o jippiima. Anani de ɗum woni ko wi, wa humul awsa, anani de ɗum woni ko wi. Wa hadha ma'ana taqwa, ɗum ɗo woni ko firtata kulol Allah, daraade e keeri Allah. Ɗum woni ko firtata kulol Allah. Min sabu hiya, daraade e keerol Allah, imtisaalu ko daranaade al ma'muraati jamiraaɗi, wajtinabu e woɗɗitaade al manhiyaatu kaɗaaɗi. Walida ko sabu ɗum, aka sirriyu saqɗiyu, sa'ala o lamndi ibna ukhtihi, nandi sa'ala o lamndi ibna ukhtihi, ɓii bandiiko debbo al Junaydi, Junaydi. O lamndi Junaydi, ani taqwa, hol ko woni kulol Allah? Wa huwa on sa'a Imamu Junaydi, saghirun ko cukalel tokosel. Fa qala lahu Junaydi wi kawmun o, Allah yaraka, wata Allah yiye, haysu nokku nahaka to haɗma to. Wa Allah yaf'adaka, wata Allah hatte, haysu nokku amaraka ɗo yamirma ɗo. Ɗum ɗo tan nde woni kulol Allah. O wima ɗo yo yiye toon, to haɗma to wata o soyne toon. Haala ka ko gasi. Wona kay jooɗa tan ne woyay dow ko e yimɓe. Non ɗum wona ɗum jeyaaka heen. Ɗum ɗon kam ene waawi wonoyde e jeyaaɓe woɓɓe, kono jeyaa konngol ma tan aɗa luuka e ko e yimɓe. Ɗum kontaaka e kulol Allah. A nani de ɗum woni ko wi. Fa qala lahu, kawiraaɗo o wi mo, akhafu, miɗo hula, an yakuna, nde laatoto, hazzuka, geɗal ma, min Allahi, e Allah, lisanuka, ko ɗemngal ma ngal. Tellement que ko cukalel no jaabori ɗum ɗo ni. Kawiraaɗo o, miɗo huli an o yaataw, geɗal ma fof wattaaka e ɗemngal ma. E jokku yaha. Ma kana, haananaani, linnabi'i, wonande annabi, walladina, e ɓeen, amanu, gonɗinɓe, an yastaghfiru, nde ɓe ngimsinanto, lil mushrikina, wonande he laatiima imsinanteeɓe ɓe, uli ko ɓe joomiraaɓe qurba, banndiraagal, min ba'di, caggal ma tabayyana lahum, nde feeñani ɓe, annahum, imsinanteeɓe ɓe, ashabul jahimi, ko yimɓe jeynge, li annahu sallallahu alayhi wa sallam, kanko nelaaɗo Allah, a nani de ɗum woni ko wi, kanko nelaaɗo Allah, qala li Abi Talibin, o wiyani bappaajo makko Abi Talib, hina saanga hadarathul wafatu, nde maayde sababuuji maayde jimte Abi Talib, o wiya ammu, e heyma bappaañam, qul kalimatan, haal konngol gootol, a nani de, uhajjuka la, a nani de, uhajju laka biha inda Allahi. Konngol ngol mi hujjinano ma to Allah, batte konngol ngol. Fa aba, o sali kanko Abi Talib. Fa qala annabiyyu, annabi wi, la azalu, mi seerata, astaghfiru laka, miɗa imsinano ma, ma lam anha, ɗon ɗo mi haɗaka, mi anil istighfari, imsinaade. Fa nazalat, ayo jippi. Fa qasdu nabiyyi, faanditaade annabi bi hadha al istighfar, e imsinanaade oɗo, ta'lifuhu, ko wownude on lil islami, e alsilamagal, la'allahu, mbele bappañiraaɗo o, yahtadi, ene feewa. Wa illa, so ɗum ala, fa rasulullahi, nelaaɗo Allah, ya'lamu, nelaaɗo ne anndi, Anna Allaha, wonde Allah, la yaghfiru, o yaafotaako, an yushraka, nde renndidinte, bihi, e makko. Wa ma kana, laataaki, istighfaru, imsinangol, Ibrahima, Ibrahima, li abihi, wonande baam makko, illa so wona an maw'idatin, ga fodoore, wa'adaha, o fodi o fodoore nde, iyyahu, wonande baaba o, ko wino, sa astaghfiru laka rabbi. Falamma tabayyana lahu, nden feeñani Ibrahima, annahu, baaba o, aduwwun, ko gaño, lillahi, wonande Allah, tabarra'a, o dandini, o woɗɗiti, minhu, ga baaba o. Wa taraka al istighfar, o acci imsinanaade, lahu, wonande baaba o. Allah wi, inna Ibrahima, o ɗo Ibrahima, la awwahun, ko keewɗo lorlikinaade e noddude Allah, halimun, muñoowo kala caɗeele. Wa ma kana Allahu, siforaaki Allah, liyudilla, omo majjina, qawman, yimɓe, ba'da, caggal, id hadahum, nde o fewni ɓe, hatta yubayyina lahum, haa o feññinana ɓe, ma yattaquna, ko ɓe ndeentoto, minal amali, e golle. Fala yattaquhu, so ɓe caliima reentaade, fa yastahiqu, ɓe njojjida, al idlala, majjineede. Inna Allaha, Allah, alimun, ko ganndo, bi kulli shay'in, kala huunde. Wa minhu, ene jeyaa e ganndal Allah, mustahiqul idlali, kaanduɗo e majjineede, wal hidayati, e peewal. Allah, mulku samawati, laameteeri asamanuuji, wal ardi, e leyɗeele, lahu, ko kanko Allah jeyi, yuhyi, omo wuurna, wa yumiitu, omo wara. Wa ma lakum, alanaa on, onon yimɓe, min dunillahi, ga Allah, min waliyyin, e keeɗo mo ne reena on, wala nasirin, wona ballo baawɗo haɗande on leepte Allah. Allah wi, laqad taaba Allahu, Allah jaɓi tuububuya, alan nabiyyi, e annabi, wal muhajirina, fernooɓe Makka kucci Madina, wal ansari, e Madinanaaɓe, alladina, ɓeen, ittaba'uhu, rewɓe annabi, fi sa'ati, e saanga, al usrati, caɗeele, ghazwati Tabukin, kana, laatinooma ƴeewnde ɗo wolde, arrajulani, worɓe ɗiɗo, yaqtasimani, ene peccondira, tamratan, tamoroore wootere. Na tellement caɗeele ne he. Ɗum ɗo enen no ngooruɗen hannde. Laawol nana fitta rew heen tan. Ay ɗum gooñanɗe, gooñanɗe, jolɗe, jolɗe, a nanii de gool, o nani fof nana heen. Ɓeeɗo ko ɓe njiɗi caɗeele ɗe. Wal asharatu, heen worɓe 10. Ya'taqibuna, mbaɗɗo albahira, ngelooba alwahida ngooto. Washtadda alharra, nguleeki satte sahaabaaɓe. Hatta sharibul farsa, haa ɓe njari coowondiri. A nanii de ɗum woni ko wi. Min ba'di, caggal ma kaada nde ɗeɓi, tasiru, ene ooño, qulubu, ɓerɗe, fariqin, dental, minhum, e maɓɓe. Summa taaba alayhim, Allah jaɓani ɓe tuububuya. Innahu, Allah, ra'ufun, ko kinnotooɗo, rahimun, jurmotooɗo, bihim, e maɓɓe. Wa taaba, Allah jaɓi tuububuya, ala salasati, e tato, alladhina, ɓen tato, khullifu, lunndinooɓe, ani tawbati, ga tuububuya. A nanii de lunndinooɓe ani ga tuububuya. Hatta idha daqat, Allah wi haa ɓitti, alayhim, e maɓɓe, al ardu, leydi, haa leydi ɓirte maɓɓe, bima rahubat, ko yaajuno, fala yatma'innuna, ɓe keɓintaako, ilayhi, e leydi ndi. Wa daqat, ɓitti, alayhim, e ko'e maɓɓe, anfusuhum, pittaali maɓɓe. Juulɓe hay gooto haaldataa e maɓɓe. Wa zannu, ɓe njenana, alla malja'a, ƴooñorgal alaa, min Allahi, immaade e Allah, illa so wonaa ilayhi, ruttaade e Allah. Summa taaba, Allah jaɓi tuububuya, alayhim, e maɓɓe, liyatuubu, haa ɓe tuuba. Allah lonngini ɓe tuubde, mbele eɓe tuuba. Inna Allaha, Allah, huwa tawwabu, Allah woni jaɓoowo tuububuya, arrahimu, jurmotooɗo. Ya ayyuha alladhina amanu, e hey mon gooŋɗinɓe Allah. Allah wi'i, ittaqullaha, kulee Allah, wa kunu, laatoɗee, ma'a, wondude, as-sadiqina, gooŋɗuɓe, fil imani, e limanaagal, wal uhudi, e aadiiji, bi an talzimu, ñiiɓdon, as-sidqa, nunɗal. A nanii de, ma kana, haananaani, li ahlil madinati, wona Wa man hawlahum, e ɓeen wonɓe seraaji Madina, min al a'radi, immaade e gure dow, an yatakhallafu, nde ɓe lunndotoo an rasulillahi, ga Nelaaɗo Allah, ida ghaza, so honoyi, wala yarghabu, wota ɓe ndeerɗu, bi anfusihim, e pittaali maɓɓe, an nafsihi, ga fittaandu Nelaaɗo Allah, wota fittaandu ma ndu abadan ɓurane fittaandu, a nani de, wota fittaandu ma ndu ɓurane fittaandu Nelaaɗo Allah, bi an yasunuha, ɓe ndeena pittaandu ndu, amma radiyahu, ga kanko ko welana, li nafsi, hoore makko, min ashada'idi, e caɗeele. Dalika, haɗeede lunndaade, bi annahum, sabu kamɓe, la yusibuhum, heɓataaɓe, zama'un, ɗomka, wala nasabun, wona tampere, wala makhmasatun, wona heege, fi sabilillahi, e jinngande diine Allah, wala yata'una, ɓe njaɓɓata, mawdi'an, yaɓɓirde, yaghizu, ndene metta, alkuffara, heeferɓe, wala yanaluna, ɓe ndañata, min aduwwin, immaade gaño, mo ngannduɗaa, lillahi, ko gaño Allah, naylan, dañande, ko wayno warde mo, walla daade mo, walla yuude mo, illa so wonaa ɗee ɗoo geɗe fof, kutiba lahum, winndanaama ɓe, bihi, e ɗee geɗe, amalun, golle, salihun, moƴƴe. Inna Allaha, Allah, la yudi'u, Allah de yeebotaako, ajra, njoɓdi, almuhsinina, moƴƴinɓe, wala yunfiquna, ɓe nafqata, a nani de, fihi, e ko e laawol Allah, nafaqatan, nafaqqe, saghiratan, tokooso, hay sinno ko fodde tamoroore, wala kabiratan, wona, a nani de, nafaqqe mawɗo, wala yaqta'una, ɓe taƴata, wadiyan, caangol, eɓe njaha haɓoyeede, illa so wona kutiba lahum, ɓe mbinndanaama, dhalika, ɗum ɗon, liyajziyahumullahu, haa Allah yoɓa ɓe, ahsana, ko ɓuri moƴƴude, ma kanu, ko ɓe laatinoo, ya'maluna, eɓe ngolla. Walamma wubbihu, nden ɓe pelaama, an ala takhallufi, e lunndaade. Wa arsala nabiyyu, annabi neli, sallallahu alayhi wa sallama, sariyatan, baame. Woni baame ko kala, a nani de, konu ngu Nelaaɗo Allah tawaaka. Heewi haadde ko 400 neɗɗo, ɗum wiyetee baame. Nden o neli ɗum kanko Nelaaɗo, wonnooɓe pelanooma to, nafaru jami'an. Kamɓe fof kadi ɓe ngimmi, ɓe ndewe baame he. Wonno nde to ko ɓe lunndinoo ko ɓe pelaama. Allah wi, "Wa ma kana al mu'minuna," haananaani juulɓe, li yanfiru, nde ɓe njahata, ilal ghazwi, o honoyde, kaffatan, kamɓe fof. Fa lawla, lawla ko haɗi, nafara, dental, min kulli firqatin, immaade e kala leñol, minhum, immaade e maɓɓe, ta'ifatun, dental. Ɓee ɗo njaha, ɓe keddo, li yatafaqqahu, heddiiɓe ɓe paamna, fi diini, e diine. Ɗum jeyi yo tan heddiiɓe janngina yimɓe diine. Wali yunziru, haa ɓe njeertina, qawmahum, yimɓe maɓɓe, ida raja'u, so ɓe nduttiima, ilayhim, fewde e maɓɓe, la'allahum, mbele kamɓe, yahzaruna, eɓe ndeento leepte Allah, daranaade yamiroore Allah, a nani de, woɗɗitaade akalaali Allah. Qala Ibnu Abbas, Abdullahi ibnu Abbas wi, fa hadhihi, oo ɗo aaya, makhsusatun, omo hertori, bissaraya, e baameeji, wallati, e on, qablaha, gaɗiiɗo, bin nahyi, e hadde, an takhallufi, a nani de, lunndaade, wahidun, gooto. Ida kharaja annabiyyu, so annabi yalti, sallallahu, ya ayyuha alladhina amanu, hey mon gooŋɗinɓe Allah, qatilu, kaɓe, alladhina, ɓeen, yalunakum, heedɓe e mon, minal kuffaari, heeferɓe. Heeferɓe ɓurɓe ɓallaade on, ɓurɓe jiidude e mon. Allah wi kaɓe e ɓeen taw, wal yajidu, yo ɓe njañ, fiikum, e mon, ghilzatan, caɗeele. Ɗum woni sattingol. Wa'lamu, ngannde, anna Allaha, Allah, ma'a, omo wondiri, almuttaqiina, hulɓe mo, bil awni, e faabo, wan nasri, e ballal. Allah wi, wa ida, so tawi, ma unzilat, jippinaama, suratun, simoore e nder Qur'aana, fa minhum, ene e naafigeeɓe, man yaqulu, ɓene wiyana wondiiɓe mum sabu jalkitde Qur'aana, ayyukum, hol e mon, zadathu, Mo ɓeydani ɗum haadihi, oo ɗoo aaya, iimaanan, liimanaagal. Allah wi, fa amma alladina, so tawde ko ɓeen aamanu, goonɗinɓe, fa zaadathum, aaya jippiiɗo o ɓeydani ɓeen iimaanan, goonɗingol. Wa hum, ɓeen ɗoon, yastabshiruuna, eɓe mbeltori, biha, e jippogol Qur'aana o. Wa amma alladina, so tawde ko ɓeen, fi qulubihim, ɓe woni e ɓerɗe mumen, maradun, loore to bannge fimde, fa zaadathum, ko jippi ko ɓeydani ɓe, rijsan, keefeeru, ila rijsihim, feewde e keefeeru ɓe ngonduno, wa maatu, ɓe maayi, wa hum, kamɓe, kaafiruuna, ko ɓe heeferɓe. Allah wi, awala yarawna, mate a nanii de, naafigeeɓe njiyata. Afa sa wi, awala tarawna, mate onon juulɓe on njiyata, annahum, naafigeeɓe, yuftanuuna, eɓe njarribe, fi kulli mar'a, min kala hitaande, marratan, laawol, aw marratayni, walla laabi ɗiɗi, bil qahɗi, e kokke, wal amraadi, e ñabbuuli, summa la yatuubuuna, refti ɓe nduttotaako ga naafigaagal maɓɓe, wala hum, wona kamɓe, yadhakkaruuna, eɓe mbaacco. Allah wi, wa idha ma unzilat, so jippinaama suuratun, simoore, wa qara'aha sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah janngani ɓe simoore jippiinde nde, nadara, ndaara, ba'duhum, yoga maɓɓe, ila ba'din, feewde e yoga. So tawi Nelaaɗo fawi janngude ko jippi ko, ndi Allah wi naafigeeɓe ngona e ndaarondirde. Yuriduuna al-harba, eɓe ndaarta dogde. Yaquluuna, naafigeeɓe ngona e wiyondirde. Hal yaraakum, yati ene yiya on, min ahadin, e gooto, idha qumtum, so ngimmiima. Fa in lam yarahum ahadun, so hay gooto yiyataa ɓe, qaamu, ɓe ngimmo, ɓe njaha, wota ɓe nande ko Nelaaɗo janngata ko. Wa illa, so ɓe njiye, thabatu, ɓe keddoo ɗo ɓe ngonɗo. Thumma nsarafu, ɓe pirliti e dow keefeeru maɓɓe. Sarafa Allahu, Allah firliti, qulubahum, ɓerɗe maɓɓe, anil huda, ga peewal, bi annahum, sabu kamɓe, qawmun, ko ɓe yimɓe, la yafqahuna al haqqa, ɓe paamata goonga, li adami, batteede ɓe. Laqad ja'akum, Allah wi, wallahi, are mon, rasulun, nelaaɗo, min anfusikum, jeyaaɗo e mon, biyeteeɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, azizun, ene satti, alayhi, e dow nelaaɗo o, ma anittum, ko tampoton walla caɗeteɗon. Nelaaɗo Allah yiɗana hay gooto e men heɓa caɗeele. Harisun, ko derɗuɗo, alaykum, e dow mon, an tahtadu, nde peewoton. Ra'ufun, nelaaɗo ko kinnotooɗo, rahimun, jurmotooɗo, bil mu'minina, e goonɗinɓe Allah. Fa in tawallaw, so ɓe ndungtiima ga goonɗinde ma, fa qul, wi, hasbi, heƴii kam, Allahu Allah. La ilaha, deweteeɗo alaa, illa huwa, so wonaa Allah. Tawakkaltu, mi hooliima, alayhi, Allah, wa huwa Allah, rabbul arshi, kanko woni jeyɗo al arshi al azimi mawki. Suratu Yunus, makkiyatun, illa fa in kunta fi shakkin, al ayatayni, awi salasu, aw wa minhum man yu'minu bihi, al aya, 109 aw 10 ayatin. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko innde Allah, arrahmani ko innde Allah, arrahimi ko innde Allah. Alif lam ra, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika. Allah de ɓuri anndude haajaande mum e firongol ɗo konngol. Tilka, ɗee ɗo aayeeje, ayatu ko aayeeje alkitaabi, deftere Qur'aana, alhakimi, ñeeññaande. Allah wi, a kaana, mate laatanto, linnaasi, wonande yimɓe walla makkanaaɓe, ajaban, kaawis, an batte awhayna, min mbahyima, ila, fewde, rajulin, gorko, minhum, jeyaaɗo e maɓɓe. An anzir, jeertin yimɓe ma, wonani de, an anzir, jeertin heeferɓe leepte, wa bashir, weltin, alladina, ɓeen, amanu, goonɗinɓe, wa ami anna lahum, ene woodani ɓe, qadama felo sidqin, goonɗungo, a nani de, inda rabbihim, to joomiiɓe. Qala al kafiruna, heeferɓe mbi, inna hadha al qur'an, oo ɗo al qur'ana moftuɗo ko mofti ko, la sihirun, ko mbilew, mubinun, peeñngu. Allah wi, inna rabbakum, ay joom mon, walla mbiya ay jeyɗo on, Allahu ko Allah, alladi, on Allah, khalaqa samawati, tagɗo asamanuuji, wal arda, e leyɗeele, fi sittati ayyamin, e nder fodde balɗe jeegom. E ɗum woni ko wi, Nani de, li annahu lam yakun samma, alano toon shamsun naange, wala qamarun wala lewru. Ñande Allah tagata asamaane leydi, naange ala, lewru ala. Walaw sha'a, sinno Allah jolanooma, la khalaqahunna, o taganno asamaan e leydi, fi lamhatin, e leƴƴere. E summa stawa, Allah faanditi, faanditagol ngol o haandi, alal arshi, e al arshi makko. Yudabbiru, Allah ne fewja, al amra, geɗe, baynal khalaiqi, hakkunde tagooje ɗe. Ma min shafi'in, tefoowo ala, hay gooto tefata, illa so wona min ba'di, caggal, idnihi, yamiroore makko. Dalikum, o mon tagɗo pewjoowo, Allahu woni Allah, rabbukum, jeyɗo on. Allah wi, fa'buduhu, ngootiɗine Allah. Afala tadhakkaruna, ko haɗi mbaccoɗon? Marji'ukum, ruttorde mon, jami'an, on fof, ilayhi, fewti ko to Allah. Wa'adallahi, fodoore Allah, haqqan, ko goonga. Innahu, kanko Allah, yabda'ul khalqa, omo fuɗɗa tagoore, summa rifti yu'iduhu, o ruttina tagoore nde ñande immital. Liyajziya, haw yoɓa, alladhina, ɓeen, amanu, gonɗinɓe, wa amilu salihati, golli golle moƴƴe, bil qisti, e nunɗal. Walladhina, ɓeen, kafaru, yedduɓe, lahum, ene woodani ɓeen, sharabun, njaram, min hamimin, immaade pasnira ɗam jahannama, wa adhabun, e lepte, alimun, musɗe, mu'lamun, musnaɗe, bima kanu, sabu ko ɓe laati, yakfuruna, eɓe njedda. Walladhi, kanko woni on Allah, ja'ala shamsa, baɗɗo naange, diya'an, ko jalbunge, ko nge nuurɗunge, wal qamara, lewru, nuuran, ko ko jalbi kadi, wa qaddarahu, o fondiri, manazila, jipporɗe, 28 manzilan, jipporɗe 28. Li ta'lamu bi dhalika, haa nganndiron jipporɗe ɗe adada limoore, as-sinina, duuɓi, wal hisaba, e limgol. Ma khalaqa Allahu, Allah tagraani dhalika, ko jangtaa ɗo ko wona e goonga. La abasan ta'ala an dhalika. Allah tagraani ɗee ɗo geɗe batte fijirde. Allah toowi ga ɗum ɗon. Yufassilu, Allah ne feññina, al ayati, aayeeje makko, walla mbiya geɗe makko, li qawmin, wonande yimɓe, ya'lamuna, ɓe ne ngannda tesko. Inna fi ikhtilafi, woni luurondirde al-layli, jamma, wan nahaari, e ñalawma, bi zahabi wal maji'i, wa ziyadati wan nuqsani. Ngel ɗo so ari, ngel ɗo yehi, ngel ɗo so juuti, ngel ɗo raɓɓiɗa, ngel ɗo so raɓɓiɗi, ngel ɗo juuta. Wa ma khalaqa Allahu, e ko Allah tagi, fi samawati, to dow asamanuuji, min malaikatin, maleykaaji, wa shamsin, e naange, wa qamarin, e lewru, wa nujumin, e koode, wa ghayri dhalika, e ko jiida e ɗum, wa fil ardi, e ko tagi e dow leydi, min hayawanin, e daabeeje, wa jibalin, e kaaƴe, wa biharin, e maaje, wa anharin, e calluɗi, wa ashjarin, e leɗɗe, e ko jiida e ɗum. La ayatin, ɗum ɗon ko dalillaaji tindinooji e kattanɗe Allah, li qawmin, wonande yimɓe, yattaqunahu, ɓe ne ndento mo walla ne kula mo. Inna alladhina, Allah wi ɓen, la yarjuna, ɓe kulaani, liqa'ana, kawrangal amen ñande immital. Wa radu, ɓe mbelaama, bil hayati, e ngurdam, ad-dunya, aduna, ɓe ngostiti laakhara e dow aduna. Wa tma'annu, ɓe kiɓindi, biha, e aduna. Walladhina, ɓen, hum, kanum en, ghafiluna, ko welsindiiɓe, an ayatina, ga dalillaaji tindinooji e ngootimpaagu amen. Tarikuna, eɓe ngacci, lin nadari, e ndaarde, fiha, e kaawisaaji ɗi. Ulaika, ɓen, ma'awahum, janje maɓɓe, annaaru, ko jeynge, bima kanu, sabu ko ɓe laati, yaksibuna, eɓe paggito. Allah wi, inna alladhina, ɓen, amanu, gonɗinɓe, wa amilu salihati, golli golle moƴƴe, yahdihim, ene fewna ɓe, rabbuhum, joomiiɓe, bi imanihim, sabu gonɗingol maɓɓe, bihi, e Allah, bi an yaj'ala lahum, Allah waɗana ɓe, nuran, annooro, yahtaduna, eɓe pewra, bihi, annooro o, yawmal qiyamati, ñande darnga. Tajri, ene ila, min tahtihim, les koɗanɗe maɓɓe, al anharu, cangli, fi jannati, e aljannaaji, an-na'imi, neemaaji. Da'awahum, noddaandu maɓɓe, fiha, e nder aljanna, lima yashtahunahu, ko ɓe tuuya. Ƴeew tan, so neɗɗo naati aljanna, tuuyaama huunde, ko tuuyaɗaa ko aɗa yiɗi heɓde ɗum, Numéro o ko gooto. Ɓe mbiyata tan ko subhanaka Allahumma. Seniima ya an Allah. Fa idha ma talabu. Ƴeew tan ko ɓe njiɗi ko. Bayna aydihim, darne yeeso maɓɓe. Wona cikke kono aduna ni. Wona e nder hôtel tan aɗa luuka wallam ɗum, wallam ɗum. Alaa ɗum, alaa aljanna. Kala ko tuuyo ma ngo miiji, kala ko miijo ma addi e bannge tuuyo, mbiyata tan ko subhanaka Allahumma. Sa wi noon tan ɗum daro yeeso ma, sa waɗi a gayni, omo haalan ma no kaake ɗe kotirta. Wa tahiyyatuhum, salminaali maɓɓe hakkunde maɓɓe fiiha e aljanna. Salamun ko innde Allah firdeteende kisal. Wa akhiru sakke da'wahum noddugol maɓɓe anil hamdulillahi, jettooɗe ngoodani Allah rabbil alamina jeyɗo winndere. So ɓe ñaami ɓe ngayni, walla ɓe njii ko ɓe tuuya ko ɓe ngayni, ɓe njiɗi kaake ɗe ngiwa ɗo ɓe ngoni ɗo, on numéro ne ko gooto. Ko alhamdulillahi rabbil alamina, ɗum yahay haaju mum. E neɗɗo jiɗɗo laamu yo rew Allah, neɗɗo jiɗɗo laamu tawi tan ko laamu yo welondire Allah, yo moƴƴondire Allah. Laamu ɓurata ɗo. Kala ko laamiɗa e aduna, kala ko ngalɗuɗa e aduna, wallahi dañan ko ŋakkirma. Ngam hono ɗum ɗo kam a heɓata. E ɗum woni ko. Wa nazala, aaye jogorɗo arde o jippima. Lamma sta'jalal mushrikuna al adaba. Nden heeferɓe lelninima lepte. Allah wi, walaw yu'ajjilu Llahu, sinno Allah ne yaccinanno, linnasi wonande yimɓe, asharra worodde. A nani de, ɗum woni ko wi, isti'jalihim, kono yaccingol maɓɓe, bil khayri e moƴƴere, la qudiya ma ñaawe, ilayhim fewde e maɓɓe, ajaluhum laja maɓɓe. Fa nadaru miɗen goppa, alladina ɓeen, la yarjuna ɓe kulani, liqa'ana kawrangal amen, ya'mahuna eɓe ndengi dengina, fi tughyanihim e majjere maɓɓe. Allah wi, wa idha massa, so memi al insana al kafira, neɗɗo keefeero, so heɓi mo addurru lor, ko wayno ñaw, ko wayno baasal, so heɓi keefeero, da'ana, Allah wi o nodda min, li jambihi, taw mo lelori bannge makko, aw qa'idan walla omo jooɗi, aw qa'iman walla omo dari. Falamma kashafna, Allah wi nden min kunci, anhu ga makko, durrahu lor makko, marra o wulo ala kufrihi e keefeeru makko. Allah wi ka an lam yad'una, ma wi o noddano min, ila durrin fewde e lor massahu memnoɗo mo. A nani de, kadhalika, wono no sinkinira ɓeɗo noddude Allah sanga lor e accude Allah sanga yaajede. Zuyyina sinkana lil musrifina wonande heeferɓe, ma kanu ko ɓe laatino ya'maluna eɓe golla. Allah wi, wa laqad ahlakna, wallahi min kalki, alquruna leƴƴi min qablikum adiiɓe on ya ahla Makkata, e hemon Makkanaɓe. Lamma zalamu, nden ɓe toñiri ko'e mum ɓe waddude Allah goɗɗum. Wa qad ja'atuhum, addaniɓe rusuluhum nelaɓe maɓɓe, bil bayyinati e dalillaji tindinoje gonɗugol nelaɓe ɓe. Wa ma kanu ɓe laataki li yu'minu eɓe gonɗina. Kadhalika, a nani de hono no min kalkiri ɓeɗo ni, najzi miɗen joɓa alqawma yimɓe almujrimina heeferɓe. Summa ja'alnakum, refti min mbaɗi on, onon Makkanaɓe, min mbaɗi on khala'ifa kollomtiɓe fil ardi e leydi. A nani de ɗum woni ko wi mutakhallifina min ba'dil quruni. Oɗon nani de oɗon lomti leƴƴi, caggal leƴƴi bi sababi batte. Anna Allaha, Allah awrasakum rontini on, ardahum galleji maɓɓe, an ardahum leyɗele maɓɓe, wa diyarahum e galleji maɓɓe. Fa min yawmi ba'asa Allahu Muhammadan, gila ñalawma nelaɗo Allah neli Muhammad, fa jami'ul khalqi, dendagal tagore, al mawjuduna, wodɓe yawmin yawma idin ñande hen, ila yawmil qiyamati ha ñande darga, min ummati leñol makko, a nani de muslimihim wa kafirihim, julɗo maɓɓe e kefeero maɓɓe, wa humul, a nani wa hum ɓen, khulafa'u woni lomtiɓe al ardi leydi. Gila ñande Allah neli nelaɗo Allah, dendagal tawi leñol makko, kefeero hen e julɗo hen fof koko lomti. Nanzura ham e fil ardi e leydi, min ba'dim caggal maɓɓe, li nanzura hamin ndaara, kayfa hono ta'maluna gollirton. Wa idha tutla so janngama, alayhim e dow maɓɓe, ayatuna ayeje amen, bayyinatin peeñɗe. Qala alladhina wiya ɓen, la yarjuna ɓe kulani, Liqa'ana, kawrangal amen to immital. Ɓe mbiya iiti addu bi qur'anin qur'ana ghayru hadha, ko jiida e oɗo. Laysa fihi, tawa qur'ana ngaddata o ala e makko. Aybo ayyiba alihatina, allaɓe amen. Aw baddilhu, walla gostitoɗa qur'ana o, min tilqa'i bange nafsika hoorema. Qul lahum, wiɓe, ma yakunu li, hanananimi, an ubaddilahu, nde gostittomi qur'ana o, min tilqa'i e bange nafsi hooram. In attabi'u, mi rewani, illa so wona ma yuha kone wahye, ilayya fewde am. Inni min akhafu, miɗe huuli, adaba lepte yawmin ñalawma azimin mawɗo. In asaytu, so mi wofri rabbi joomam e wostitade qur'ana. Qul Muhammad wiɓe, law sha Allahu, sinno Allah jolanoma, ma talawtuhu, mi jangata alqur'ana alaykum e dow mon, wala adrakum, mi andinta on bihi e qur'ana. Allah wi Muhammad wiɓe, faqad labistu, mi ñiiɓino fiikum e nder mon umuran duuɓi 40 min qablihi ko adi argol qur'ana. La uhaddisukum, mi yewtanta on bi shay'in e hay hunde. Nden noon afala taqiluna, mate on paamata annahu wonde o qur'ana laysa min qibali, wana ga bangal ga o iwi. Faman hay goto ala azlamu ene ɓuri toñde mimman immorade on iftara pepindiɗo kadiban fenande ala Allahi Allah bi nisbati askitinde ashariki dendidiɗo ilayhi fewde Allah aw kadaba walla o felni bi ayatihi e ayeje Allah hono qur'ana. Innahu ko woni fi la yuflihu maletake almujrimuna heferɓe. Ya'buduna eɓe ndewa min dunillahi ga Allah ma la yadurruhum ko lorlataɓe so ɓe ndewani ɗum wala yanfa'uhum nafataɓe so ɓe ndewi ɗum. Ɗum woni sanamuji. Wa yaquluna eɓe mbiya an ha ga sanamuji ɗi haula'i ɗiɗo sanamuji shufa'auna woni tafanoɓe men indallahi to Allah. Qul lahum mbiɓe atunabbi'una Allah mate on kabaran Allah bima la ya'lamu kanko Allah ko anda fis samawati asamanuji wala fil ardi wana e leyɗele. Subhanahu senade wodani Allah wa ta'ala Allah towi amma yushrikunahu ma'ahu ga ko ɓe ndendidinta e makko goɗɗum. Wa ma kana hananani wa ma kana nasu anani de yimɓe laataki illa so wana ummatan ko ɓe diine me huwa al islamu min ladun Adam immade baba Adama ila Nuhin ha Nuhu. Wa qila wiyama min ahadi Ibrahima ko immade sanga annabi Ibrahima ila Umar ibn al Hayy fahtalafu ɓe luuri. Anani de kabaru diine o bi an thabata ba'd yoga hen tabiti wa kafara yedde ba'dun yoga. Wa lawla kalimatun sinno wana konngol sabaqat gaɗigol min rabbika immade to joome bi ta'khiri e nemnude al jazai jobdi ila yawmil qiyamati ha ñande darnga la qudiya ma ñaawe baynahum hakkunde maɓɓe fima ko ɓe laati yahtalifuna eɓe luura fihi e muɗum. Wa yaquluna heferɓe Makka ne mbiya lawla ko haɗi unzila jippine alayhi e dow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayatun hawnide min rabbihi immorade to joomiko kama kana lil anbiya'i wono no wodanno annabaɓe ɓennuɓe minan naqati e ngeloba wal asa e sawru annabi Musa wal yadi e jungo annabi Musa. Fa qul lahum Muhammad wiyamɓe innamal ghaybu ay birnidi anani de birnidi lillahi ko Allah jeyi. Wa minhu ene jeeya e ko wirni al ayatu kawisaji fala ya'ti biha wawa addude kawisaji illa huwa so wana kanko Allah. Wa innama alayya waɗɗe am at-tabligu ko yettingol. Fantadiru al adaba tabboɗe lepte in lam tu'minu so gonɗinani. Inni min minal muntadirina mbiɗa jeeya e sabbiɓe ma'akum wondude mon. Allah wi wa idha adaqna to min menni annasa anani de yimɓe makkanaɓe rahmatan yurmede ko wayno toɓo walla amo min ba'di caggal darra a loruji caɗele e kokke massatuhum memnoɗiɓe idha lahum jaka ene wodaniɓe makrum peeje fi ayatina e ayeje amen. Ɓe gona e jalkidde ayeje ɗe, ɓe gona e fennude ayeje ɗe. Qul lahum, mbiɓe Allahu Allah, Asra'u ɓuri yaajde, makran njoɓdi. Ɓe nani de e yaawde yoɓde, asra'u ɓuri yaawde, makran yoɓde peeje. Inna rusulana alhafazata. Nelaaɓe amen reenooɓe golleeji mon, yaktubuna ene mbinnda ma tamkuruna ko pewjoton. Huwa alladi, kanko woni on Allah, yusayyirukum, mone sara on, ne sakta on, ne nawa on fil barri, to jeeri wal bahari e gure koɗɗe sere maayo. Hatta idha kuntum, walla mbiya e nder maayo. Son laatiima fil fulki e laana, wa e laaɗe, wa jarayna, o dogni bihim e laaɗe ɗe, bi rihin e henndu tayyibatin newiindu, wa farihu ɓe mbelto biha e henndu ndu. Ja'atha, ara e laana he rihun henndu asifun cattundu bippugol, wa ja'ahum ara e maɓɓe almawju bempeƴƴe min kulli makanin immaade e kala nokku. Wa zannu ɓe njenane annahum kamɓe uhiiɗa fiiltaama bihim e maɓɓe halkaare. Da'awullah, awa ɓe ngona e noddude Allah. Mukhlisina eɓe laɓɓini addiina duwaaw lahu wonande Allah. Ɓe mbiya la in anjaytana, wallahi so Allah dandi min, min hadhihi al ahwali, immaade ɗiɗo kulhuli, lanakunanna, mamin laato min ashakirina, miɗen njiya e yettuɓe ngootimpaago Allah. Allah wi falamma anjahum, nden Allah dandiɓe, idha hum jaka kamɓe, yabghuna eɓe ɗaɓɓa fil ardi e leydi, bi ghayril haqqi ko alda e goonga, ɓe kucca e keefeeru maɓɓe. Allah wi ya ayyuhan nasu, e hey mon yimɓe, innama baghyukum ay tooñange mon, ala anfusikum ko e do'o mon, li anna ismahu alayha huwa, a nani de huwa, a nani de mata'u ka dakmitagol, alhayati duniya ngurdam aduna, summa marji'ukum, ruttorde mon ba'dal mawti caggal mayde, ilayna fewti ko to amen, fa nunabbi'ukum, min peññinana on, bima kuntum ko laatinoɗon ta'maluna oɗon golla. Allah wi innama mathalu, ay sifa alhayati duniya, ngurdam aduna, kama in way kono toɓo, anzalnahu min jippini toɓo ngo, minas sama'i immaade to dow asamanuji, fakhtalata jillondiri, bihi sabu toɓo ngo, nabatu puɗi al ardi leydi, washtabaka ba'duhu bi ba'din, mimma ya'kulu immaade kone ñaama, annasu yimɓe, minal burri gawri wiyeteni, wa sha'iri gondi wiyeteni, fof nangodira, njiya puɗi e ko remete fof ne nangodiri, wal an'amu e nemoraɗi, kone ñaama minal kala'i e ñoomre, hatta ha idha akhadhatil ardu, so leydi ni nangi Allah wi, zukhrufaha jondam mayri, wa zayyanat, ndanani de leydi ndi sikki, ya sinki, leydi ndi sinki, wa dhanna yanana ahluha yimɓe leydi ndi, annahum kamɓe qadiruna eɓe kattani alayha e ɓesnoje gese ɗe. Jataha ara e majji, amruna ñawore amen, ɗum woni lebte amen ngara, laylan jamma, aw naharan walla ñalawma, fa ja'alnaha min mbaɗa gese ɗe, hasidan ɗe mbay kono coñaɗe ni, njiya tan gesa ne dari, ndungu suwa siltu, alani de tawa ala no way, ka an lam taghna, ma wi ngesa ba wodano bil amsi hanki. Kadhalika ko hono ni, nufassilul ayati, miɗen peññina ayeje, li qawmin wonande yimɓe, yatafakkaruna ɓene micco. Wallahu Allah, yad'u ene nodda, ila fewde daari galle assalami kisal, ɗum woni aljanna, bi du'a'i e noddude en, ilal imani fewde limanagal, wa yahdi Allah ne fewna, man yasha'u mo jola fewnude, ila fewde siratin lawol mustaqimin poccingol. En ahsanu moƴƴinɓe limanagal, alhusna aljanna, wa ziyadatu ne ɓeydanede. Enen joni jaruɗen, jam haaɗi tan koye aljanna. Allah wi ne wodani moƴƴinɗo aljanna, e ɓeydanede kadi so naati aljanna. Hiya nadaru, ɗum woni darde ilayhi ta'ala, darde faade Allah. A nani de ɗum woni kowi. A nani de ɗum woni kowi. Nda joom e ndara faade Allah. A nani de, a waɗi ha. A nani de ɗum woni ko wi, a nani de haja qawlu sahabati wa tabi'ina. Wa qila wiyama al muradu ko muya. Bi ziyadati e ɓeydanede so naati aljanna. Ridwanullahi ko weli Allah al akbari mawɗo. Woɓɓe ko ni mbi. Wa qila wiyama ala mudha'afatul hasanati. Ko so, a nani de ko sowanede moƴƴi. Ɗum woni ko ɓeyda. Wa qila, wiyama ala, a ziyadatu ko ɓeydanede. Ghurfatun, sooro, min lu'lu'atin, immade kanŋe lu'lu'u, wahidatin laha, kala hen sooro ne wodani ɗum, arba'atu abwabin, dammuɗe nayi, walakinnal qawlul awwal, haala ngadana ka, huwa alladhi alayhi mu'awwilu, kan ɓuri yarede. A ɗum woni kowi, li anna nadara, ndarde, ilayhi ta'ala, ndarde Allah, yastalzimu, ene waɗɗo jami'u dhalika. A nani de dendagal naɗɗo aljanna, ma yi toon Allah. A nani de wa yadullu lahu, ene tindina e ɗum, ma warata ko haala. Idha dakhala ahlul jannati al jannata, so yimɓe aljanna naati aljanna, yaqulu Allahu ta'ala, Allah wiyana yimɓe aljanna, turiduna shay'an, oɗon jiɗi hunde, azidukum, mi ɓeydana on ne. Fa yaquluna, yimɓe aljanna mbiya Allah, alam tabyad, mata wana a rawnini wujuhana, jeese amen, alam tudkhilna aljannata, wana nanni min aljanna, wa tunajjina, danduɗa min minan naari, e jeyge. Qala, kabruɗo o wi, fa yukshafu, itte, hunce alhijabu, wirngallo. Ɗon wirngallo ittete hakkunde yimɓe aljanna e Allah. A nani de, so wirngallo o ittama, fama yu'tawna, ɓe kokketake, shay'an, hay hunde, habbu ilayhim, nde ɓe ɓuri yidde, minan nadari, e ndarde, ila rabbihim, fewde joomiɓe. Ala fof ko welata ɓe ɗon, so wona ndarde Allah, tabaraka wa ta'ala. A nani de, summa tala, o jangi, lilladina ahsanul husna wa ziyada. Wa alam, andu, annan nasa jami'an, yimɓe ɓe pop fil jannati, to nder aljanna, yanzuruna, eɓe ndara, ilayhi subhanahu wa ta'ala. Kala naɗɗo aljanna, ala sikke, ala jomum yiyan Allah. A nani de, fi mithli yawmil jumu'ati, woɓɓe jiratamo, kono no yontere woniri ga aduna gani, aljuma min al usbu'i, e yontere, ɓe jiyatamo koye no woni yontere way gani, jiyamo hen gotol. Wa fi mithli yawmil idi, woɓɓe jiyatamo koye sifa ñande julde, min as sanati, e hitande, woɓɓe ko ni jiratamo. Wa hadhihi, ngoɗo yingo, yiidemo yontere kala, walla hitande kala, walla lewru kala, hiya ru'yatul ammatu, ɗum woni yingo huɓtodingo, li jami'i, wonande dendagal ahlil jannati, yimɓe aljanna. Ɗo kay kala neɗɗo aljanna ene jogii ngoɗo yingo. Walil khawasi, ene wodani heeriɓe. A nani de, maratibu, martabuji, wa alaikum salam, mutafawitatun, ɓurtodirɗe. Fa minhum, e joom martaba en, man yarahu, ɓeɗe jiyamo fi kulli sabahin, kala subaka. Eɓe jiyamo e non subaka way gani. Wa masayine, kikiɗe. Wa minhum, ene e maɓɓe, man yarahu, ɓeɗe jiya Allah, fi mithli, e yeru, awqati salawatil khamsi, waktuji ɗi joyi no ngori ga aduna gani, woɓɓe ko non jirata mo. Wa minhum, ene yimɓe aljanna, man la yuhjabu, ɓe birnetake, ani ru'yati, yiide Allah, abadan, ha abada. Ɓen ne toon. Lima qila, sabu ko wiya, inna lillahi rijalan, Allah ne jogi worɓe, law hujibu, so ɓe birnama, ani ru'yati, yiide Allah, tarfata aynin, fodde majande yitere, latammannaw, ɓe jiɗan, al khuruja, yaltude, min al jannati, e aljanna. Mo jogi ɓen worɓe. Nde ɗum woni ko, nga nani de ɓen mbiyata ko aljanna boni. So tawi tan ɓe natti yiide mo, ɓe mbiyata ko aljanna boni. Walladina, ɓen kasabu, faggitiɓe, as-sayyi'ati, golle bonɗe, jaza'u, jobdi, sayyi'atin, bondi, bi misliha, yeru bonɗi maɓɓe ɗi. Wa tarhaquhum, ene hippa ɓe, dillatun, ko yaram, ma lahum, alanaɓe, min Allahi, ga Allah, min asimin, e kaɗanowo ɓe. Ka annama, ma wi, ughshiyat, jillondirama, wujuhum, jeese maɓɓe, qita'an, taƴitinde, min al-layli, e jamma, mudliman, niɓɓo. Ulaika, ɓen, ashabun nari, woni yimɓe jeyge, hum, kamɓe, khaliduna, ko ɓe sasoɓe, fiha, e jeyge nge. Allah wi, siftor, yawma nahshuruhum, ñande min gimmitini tagore, jami'an, dendagal mayre. Summa naqulu, refti min mbiyana, lilladina, wonande ɓen, ashraku, waddunoɓe rewɓe Allah goɗɗum. Makanakum, nokku mon. A nani de, antum, onon, wa shuraka'ukum, e sanamuuji mon. Allah wi, fa zayyalna, min palto, min ceernda, baynahum, hakkunde rewannooɓe sanamuuji e hakkunde juulɓe. Wa qala lahum, wiyana ɓe, shuraka'uhum, sanamuuji maɓɓe, ma kuntum, on laataaki, iyyana, ko minen de, ta'buduna, ndewannoɗon. Fa kafa billahi, yoni Allah, heƴi Allah, shahidan, seede, baynana, hakkunde amen, wa baynakum, e hakkunde mon. In kunna, minen min laatinooma, la ghafilina, miɗen mbelsindi, an ibadatikum, ga ko ndewannoɗon min. Hunalika, on ñalawma, tablu, jarribe, a nani de, kullu nafsin, kala fittaandu, ma aslafat, ko ndu ardini e golle, wa ruddu, tagoore ruttine, ila Allahi, fewde Allah, mawlahum, kalifa maɓɓe, alhaqqi, e goonga, wa dhalla, wirno, anhum, ga maɓɓe, ma kanu, ko ɓe laatino, yaftaruna, eɓe pepindo, wonde Allah ne jogii dendidiiɗo. Qul, Muhammad, wiyan ɓe, man yarzuqukum, hol mo ne yeɗa on, minas sama'i, immaade bil maɗari, e toɓo, wal ardi, leydi, bin nabati, e puɗi, hol mo ne yeɗa on ɗum? Amman yamliku, hol mo ne jeyana on as-sam'a, nanɗe? Ɗum firtata hol taganɗo on ko nanirton ko. Wal absara, e jiiɗe, ko jiyata ko, hol taganɗo ma ɗum? Wa man yukhriju, hol mo ne yaltina al hayya, ko wuuri, minal mayyiti, immaade ko maayi. Wa yukhrijul mayyita, o yaltina ko maayi, minal hayyi, immaade ko wuuri. Allah wi, wa man yudabbiru, hol mo ne fewja al amra, geɗa nani de kabaruuji hakkunde tagoore. Fa sayaquluna, eɓe pay wiide, huwa, baɗoowo ɗo e geɗe, Allahu, ko Allah. Fa qul lahum, wiiɓe, e si oɗon nganndi ko Allah gollata ɗe golle, e nden noon, afala tattaqunahu, ko haɗi ndentoɗon mo ngoonɗinon? Fa dhalikum, on mon, al fa'alu, baɗoowo, li hadhihi al ashya'i, ɗe geɗe, Allahu woni Allah, rabbukum, jeyɗo on, al haqqu, e dow goonga, as-sabitu, ñiɓiiɗo. Fa madha ba'da al haqq, hol ko woni caggal goonga? Illa dhalalu, so wonaa majjere. Faman akhta al haqqa, kala mo woofi goonga, wa huwa, woni woofde goonga. E woni a nani de, ɗum woni ko wi ibadatullahi, ko rewde Allah. Waqa'a, joomum yana fi dalali, e majjere. Sa woofi goonga, ndewata ko ko wonaa Allah, njanoya e majjere. Fa anna, hono tusrafuna, pirlitirte ɗon, anil imani, ga limanaagal, ma'a qiyamil burhani. Kadhalika, hono no Allah fillitiri ɓeeɗo ga limanaagal, haqqat, jojji, kalimatu, konngol, rabbika, joome, alalladina, e dow ɓen, fasaqu, yaltuɓe ɗoftaare, walla mbiya keeferɓe. Allah wi, la amla anna jahannama, annahum, kamɓe, la yu'minuna, ɓe ngoonɗinta. Qul, Muhammad wi, hal min shuraka'ikum, yati ene e rendidiiɓe mon, yati ene e sanamuuji mon, man yabda'ul khalqa, mo ne fuɗɗa tagoore, summa, refti, yu'iduhu, ruttina tagoore nde caggal maayde nde. Qul, wi, Allahu, Allah, yabda'ul khalqa, Allah kam ne fuɗɗa tagoore, summa, refti, yu'iduhu, o ruttina tagoore. Fa anna tu'fakuna, holno pirlitirte ɗon ga rewde mo caggal ɗiɗo hujjaaji? Qul, Muhammad wi ɓe, hal min shuraka'ikum, yati ene e rendidiiɓe mon, man yahdi, men fewna, ilal haqqi, fewde e goonga. Qul, wi, Allahu, Allah, yahdi, ene fewna, lil haqqi, e goonga. Afaman yahdi, mate on ne mo ne fewna, ilal haqqi, fewde e goonga, hono Allah, ahaqqu, ɓuri jojjude, an yuttaba'a, nde rewete, am walla man ko on, la yahdi, mo fewnata, illa so wonaa an yuhda, nde o fewnata. Fama lakum, ala ko dañi on, kayfa tahkumuna, holno ñaawroton, hadal hukmu, nde ɗo ñaawoore, alfasidu, bonde, min ittiba'i, e rewde, man la yuhiqqu, mo jojjata, ittiba'uhu, rewde e mum. Allah wi, wa ma yattabi'u, rewani, aktharuhum, ko heewe maɓɓe, e rewde sanamuuji, illa dhannan, so wonaa sikke. Allah wi, inna dhanna, sikke, la yughni, nafata, minal haqqi, e goonga, shay'an, hay huunde. Inna Allaha, Allah, alimun, ko ganndo, bima yaf'aluna, ko ɓe ngollata, fa yujazihim, maw yoɓɓe, alayhi, e golle ɗe. Wa ma kana, hanana, wa ma kana, laataaki, hadha alqur'anu, o alqur'ana, an yuftara, nde o fepinte, min dunillahi, ga Allah. Wa jippinaama, tasdiqa, ene gonɗini, allazi, ɗen defte, Bayna yadayhi, gardinooɗe nde. Wa tafsila, e feññinde. Alkitaba, deftere. La rayba, sikke alaa. Fihi, e Qur'aana. Min rabbil alamina. Wonde immori ko to jeyɗo tagoore. Am ɗaccu, yaquluna, eɓe mbiya. Iftarahu, Muhammad fepindi Qur'aana. Qul, Muhammad wiiɓe, fa'atu, ngadde, bi suratin, e simoore, mislihi, yeru Qur'aana, fil fasahati, e laaɓde, wal balagati, e yettaade, ala wajhi, e yeeso, al iftira'i, fepindagol, fa innakum, onon, arabiyuna, kon arabeeɓe, fusaha, laaɓtuɓe ɗemɗe, misli, hono am. Wad'u, nodde, lil i'anati, wallude, alayhi, addude hono Qur'aana, man istata'tum, kala mo kattanɗon, min dunillahi, ga Allah. In kuntum, so on laatiima, sadiqina, kon gomɗinɓe, fi annahu, wonde Qur'aana, iftira'un, koko fepinda. Falam yaqdiru ala dhalika. Allah wi, bal ɗaccu, kazzabu, ɓe penni, bima lam yuhidu, ko ɓe piltaaki, bihi, e bi ilmihi, e gandal Qur'aana. A nani de, walamma ya'tihim, araani e maɓɓe ta'wiluhu, battande cabbooje ko ɓe ngoni e mum ko. Kadhalika, hono no ɓee ɗo penniri Qur'aana ni, kazzaba, fenni, alladhina, ɓeen, min qablihim, adinooɓe ɓe, rusulihim, nelaaɓe maɓɓe. Allah wi, fanzur, ndaar, kayfa kana, hono laatori, aqibatu, battande, azzalimina, tooñirɓe ko'e mum en fennude nelaaɓe. Wa minhum, ene makkanaaɓe, man yu'minu, ɓe ne gomɗini, bihi, e Qur'aana, li ilmillahi dhalika, sabu gandal Allah e ɗum ɗon. Wa minhum, ene maɓɓe, man la yu'minu, ɓe gomɗinaani, bihi, e Qur'aana, ha abada, a nani de, abadan, ha abada. Wa rabbuka, joome, a'lamu, kanko ɓuri anndude, bil mufsidina, e bonnooɓe. Wa in kazzabuka, so ɓe penniima, fa qul lahum, wiiɓe, lii, ene woodani mi, amali, gollam, wa lakum, ene woodani on, amalukum, golle mon. Ɗum firtata gooto fof ko golli, ko ɗum yoɓete. Antum, onon, bari'una, oɗon dandini, oɗon goɗɗiti, mimma a'malu, immaade e ko ngollanmi, wa ana min bari'un, miɗo woɗɗiti, mimma ta'maluna, ko ngolloton. Wa hadha mansukhun, oɗo aaya ne firtira, bi ayati, aaya as-sayfi, silaama. Wa minhum, ene maɓɓe, man yastami'una, ɓe ne ketto, ilayka, fewde e ma, idha qara'ta al-Qur'ana, sa fawe janngude Qur'ana. Afa anta, yati an o Muhammad, tusmi'u, aɗa waawi nannude, as-summa, faaɗɓe, walaw kanu, hay so faaɗɓe ɓe laatiima, la ya'qiluna, paamata, teskotaako. Allah wi, wa minhum, ene e maɓɓe, man yanzuru, ɓe ne ndaara, ilayka, fewde e ma. Afa anta, yati an o Muhammad, tahdi, aɗa waawi fewnude al umya, wumɓe, walaw kanu, hay so wumɓe ɓe laatiima, la yubsiruna, njiyata. Inna Allaha, Allah, la yazlimu nnasa, tooñirta yimɓe, shay'an, hay huunde, walakinna nnasa, kono yimɓe, yazlimuna. Wa yawma nahshuruhum, ñande min ngimmitini ɓe, ka an lam yalbasu, ma wi ɓe ñiiɓaani to aduna walla e goɓle maɓɓe, illa sa'atan, so wona fodde leer, minan nahaari, e ñalawma, li hawli, sabu kulol, ma ra'u, ko ɓe njiyata, yata'arafuna, eɓe nganndondira, baynahum, hakkunde maɓɓe. Ya'rifu ba'duhum ba'dan, yoga ne anndi yoga. Idha bu'isu, so ɓe ngimmitinaama ɗoon e ɗoon, eɓe nganndondiri. Summa refti yanqadi'u, taƴa, at-ta'arufu, ganndondiral. Hankadi njiya neɗɗo mo bamma walla a nani de mawne, ndonka anndude mo, bi shiddati, sabu sattude, al ahwali, kulol. Qad khasira, perdi, alladhina, ɓeen, kazzabu, fennuɓe, bi liqa'illahi, e kawrangal Allah, bil ba'si, to immital. Wa ma kanu, ɓe laataaki, muhtadina, ɓe peewa. Wa imma nuriyannaka, so min ngoodi hollude ma, ba'da, yoga, alladhi, ɗen lepte, na'iduhum, ɗe min podani ɓe nguurndam ma, aw natawaffayannaka, walla min tami fittaandu ma haɓɓe hade maɓɓe leepteede. Fa marji'uhum, ruttorde maɓɓe, ilayna, fewti ko to amen. Summa refti Allahu Allah, shahidun, ko ƴellitiiɗo, ala, e dow ma yaf'aluna, ko ɓe ngollata. Wa li kulli ummatin, ene woodani kala leñol, minal umami, leƴƴi, rasulun, nelaaɗo. Fa idha jaa, so ari, rasuluhum, nelaaɗo maɓɓe, ilayhim, fewde maɓɓe, fa kazzabuhu, ɓe penni nelaaɗo o, Qudiya, ñaawe, baynahum, hakkunde maɓɓe, bil qisti, e nunɗal. Wa hum, kamɓe, la yuzlamuna, ɓe tooñirtaake leeptireede bakkaat mo ɓe mbaɗaani. Wa kadhalika naf'alu bi haula'i. Wa yaquluna, eɓe mbiya, mata, holtuma, hadhal wa'du, nde ɗo fodoore leeptugol, in kuntum, son laatiima, sadiqina, kon gonɗuɓe, fii e leepte ɗe. Qul, Muhammad wi, la amliku li nafsi, mi jeyanta hooram, darran, lor, adfa'uhu, mi duña lor o, wala naf'an, wona nafoore mi fooɗa ɗum ara e am. Illa so wona, ma sha Allahu, ko Allah jola ñaawani kam mi heɓa. Li kulli ummatin, ene woodani kala leñol, ajalun, lajal. Ida jaa, so ari, ajaluhum, lajal maɓɓe. A nani de, ɗum woni koowi. Fala yasta'khiruna, ɓe nemnantaake, anhu, ga lajal ngal, sa'atan, fodde leer. Wala yastaqdimuna, ɓe ngardintaake, minhu, e leepte ɗe. A nani de, fala yastaqdimuna, ɓe ngardinantaake e leepte ɗe kadi fodde leer. Qul, Muhammad wi, ara'aytum, kabre kam, in ataakum, so woodi arde e mon, azabuhu, leepte Allah, bayatan, jamma, aw naharan, walla ñalawma. Maada, hol nden huunde, yasta'jilu, ko yaacinto, al mujrimuna, heeferɓe, minhu, immaade e leepte ɗe. A thumma, mate refti, ida ma waqa'a, so leepte ɗe njani e mon, amantum, oɗon gonɗina, bihi, e Allah walla leepte ɗe. Al ana, mate ko jooni, a nani de, al ana, mate ko jooni, al ana, mate ko jooni, tu'minuna, gonɗinton. Wa qad kuntum, on laatinooma, tasta'jiluna, oɗon njaccino, bihi, e leepte ɗe. Istihza'an, sabu jalkitde. Summa refti qiila wiyane, lilladina, wonande ɓeen, zalamu, tooñruɓe ko'e mumen keefeeru. Ɓe mbiyane, zuqu, meeɗe, azaba, leepte, alkhuldi, caasal. Hal tujzawna, on njoɓaaka, illa so wona, a nani de, on njoɓaaka.